artude ɗo e SCTV Gunas hono fof e waadi noon ko wayreede waɗi kono waylaade woodaani. En calminangal bandiraɓe ngannduɗaa ko yewiyankoɓe SCTV surtout noon e wattuɓe hen hakkillaaji mumen e kala sahaa ɓe ngannduɗaa ɓe ina kumpito ndewndi humpitde kumpito holko saabi ɓeydol meɗen non bandiraɓe koɗɗen tan waɗen koye gollande ko ngannduɗaa kañum woni sen meɗen SCTV Gunas ko fewti golle muɗum heɓɓoyde mum to batte jeewte haa to batte kabruɗe kono foti naamnirede hen e holno golle ko fewnirede ko ɗum golleji wawi waɗi kono waylaare en tokki bandiraɓe fof wal vraiment kamɓe goni partageur en kamɓe goni hamankoɓe en kamɓe goni yewoɓe kala ko hesɗi hen kala so mbiyaɓe calmini bandiraɓe fof gollere maintenant mbiyaɓe jokku tan siwdude SCTV Gunas vraiment ɓe keɓa kadi yarannoɓe fof calmindenaɗo bandiraɓe ɗum ko ɗon wonno o premier e deuxiéme pour le SCTV Gunas min jetti bandiraɓe fof machallah vraiment kamɓe ɓiɓɓe golle